Yimma saare taaniraaɓe, jaambareeɓe fulɓe aynaaɓe. Mi jatma saare gallunkooɓe, ndimaaɓe faarniiɓe awooɓe. Yero Yaaɓe. Mi jaarma Yero Daande Foonde, nde koyle e nammaade sabbudu ŋaakooje, dariingo jeeri jiimi e kelle, faarniingo aynaaɓe ŋarɗe sippooɓe. Dariingo waalo takki gelooɗe, nokku agaaɓe billi e eeri hibbooɓe. Lumbiingo takki kallu saare lawakooɓe. Yero Yaaɓe. Mi yimma saare fulɓe aynaaɓe, lumbinooɓe kawle waggo durnooɓe, faytinirooɓe ɓootere jamma oornooɓe. Yero Yaaɓe. Ka nokku fulɓe laaɓtuɓe sippooɓe, ndiyam e kosam ɓe ngonaa wattooɓe, diiroowo futuro noddinaali nayeeɓe, ɓoljoowo meenaali gorlooji e kunaali goleeje. Joom dingiral hakkunde Jara e Cambinaaɓe, jofaano cayiiji eeltaniiɗi ɓirooɓe, ñalduuji e sagataaɓe jofa e soknaaɓe, teŋeteeɓe biigi ɓuƴi yeeneteeɓe, rimɓe yiitiniiɓe ñalbi laamditorteeɓe. Yero Yaaɓe. Sagataaɓe maada ko bewɓe, yanƴuɓe, fayɓe, faarniiɓe, caayaale nehooɓe, taggaaji fiilotooɓe, kukel fijirooɓe, guri baali waɗooɓe, e sukaaɓe rewɓe dariiɓe yeeɓooɓe, muuriiɓe birti tippi karaaje sinkiiɓe, waɗɓe jamanaaji tuppi juuɗe e koyɗe fuuɗiiɓe, foɓɓooɓe lolooɓe, ɓurtule weeynooɓe, latiiji bilɗi wiccooɓe, e aynaaɓe ƴarotooɓe, yeeƴotooɓe jawɗi hirsooɓe, e wuro tebbuuli sarooɓe saakooɓe. Yero Yaaɓe. Ka wuro gallunkooɓe awooɓe, ndaawaaji e daneeji warooɓe, ceeli, paddi, cafɗi e cuppeeje liirooɓe, ɓaleeji, gicce, cide, booti, koɗɗaali buna wattooɓe, alɗungo remooɓe, kesiri e kiindi tawtondirooɓe, naange hoore rimbooji yoknooɓe, tiindiiɓe kolaaɗe danndu waddooɓe, ngo ñaande gaɗa wuro tuguɗe sokkooɓe, e daaɗe gelooɗe hakkunde wuro unooɓe, eerotooɓe waniraaɓe worɓe lolooɓe. Yero Yaaɓe. Mawɓe maaɗa ko diiniyankooɓe, juuldooɓe, wirdooɓe, dente waɗooɓe, ko moƴƴi yamirooɓe, cangarte haɗooɓe, waajotooɓe aada e bidaa hattooɓe. Yero Yaaɓe. Hanki a woodiino mawɓe e sukaaɓe faarnorteeɓe. Hannde a woodii jannguɓe finɓe, safriiɓe ñaw humambinnaagu faayodinɓe, pinal e ganndal daraniiɓe, humambinnaagu haɓotooɓe, ngalu e ganndal ñoraniiɓe, fooɗantooɓe ɓamtaare hariiɓe, yo wuur Yeroyaaɓe, yaa barke nulaaɓe tedduɓe suɓaaɓe. Aamnde 8 jeenaɓuru, hitaande 1986, to Añam Yeroyaaɓe, kuɗol Ibrahima Oumar Kane, katanti leñol mo Añam Yeroyaaɓe.